tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde yamde sappo e jeeɗiɗi silmaji capantati woni bisawo lamorde Guinée ko on waktu woni to Conakry lamorde Guinée Conakry. Ahmadou Barouba. toɓɓe mawɗe kabaruji men e oɗo kikiɗe alkamisa yidde nambiyen anniya CEDEAO goomu fedde leyɗele Afrique banggue hirnangue ko tafde konu ngam haɓade cammine laamu e nder ngal diwal ko ɗum horejo Guinée Bissau Umaru Sisoko Embalo gardiɗo hande horewa ko fedde CEDEAO nantini caggal nde o yiidi e Emmanuel Macron o horejo France nantini ɗum ko hunde nde France jaɓɗi addude ballal mum ɓe cuutiɗi konguɗi mabɓe ko caggal yewtere hakkude mabɓe jayndiyankoɓe ɓe fulɓe gona kuliyankoɓe ɗi ko konguɗi ɗi Emmanuel Macron o horejo France noddi horeɓe leyɗele Sahel nde gaccata lorlugol fulɓe saabu boneji kuliyankoɓe o haali ɗi konguɗi ko e jiidigal makko e horejo Guinée Bissau Umaru Sisoko Embalo e nder kabaruji ɗi mayen keɗomo to Guinée Conakry seppongo fedde daranide dosgal laamu leydi ndi no wiye FNDC waɗi hande to Conakry saabima weddodiral kaaƴe hakkude mabɓe e sandarmaɓe kono kadi e police en fedde société civile nde holli yoga e nangama woɓɓe mbarminama ma en jaadu hen e nultodiraɗo men Mamadou Adama Diallo to France ɓi lamɗo Arabie Saoudia Mohammed Ben Salman o wiyete o mon e jillu hande to leydi France ngu jillu makko noon ko aranu e nder dongre Europe gila wargo jayndiyanke Arabie Saoudia biyeteɗo Jamal Khashoggi tedduɓe bisimilla mon e kabaruji ɗi horejo Emmanuel Macron woni horejo France o jofni jillu makko to Guinée Bissau e jiidigal mabɓe e jayndiyankoɓe horejo keso gardiɗo CEDEAO fedde leyɗele Afrique banggue hirnangue Umaru Sisoko Embalo holliti yidde goomu ngu ko tafde konu tawi ko haɓa nayi ngu samminere walla mbiyen cammine laamu ko hunde nde France jaɓi addude ballal mum Moussa Oumar Bari sababu kewgol cammine laamu e nder leyɗele Afrique banggue hirnangue horejo Guinée Bissau gardiɗo goomu CEDEAO holli pellital fedde nde tafde konu ngam haɓade cammine laamuji ɗi ko ngudi horejo Umaru Sisoko Embalo cuuta koye sahande kanko e Emmanuel Macron tintodiri e jayndiyankoɓe e miijo am min keɓat nanodiral sabu o fayida mawɗo laamuji faddeji gasato Mali Guinée e Burkina Faso meɗen e kaldal ngam tafde kono haɓaygu sammine laamu sabu sammine laamu ko hunde ɗe hanaka jaɓede neɗɗo fotani tan sikkude ngam arde e laamu ko hunde waɗayde no yawiri ko ɓesguli ɗi jogii laawol yagginirgol hooreɓe leyɗe wona sammine laamu hani yaggindeɓe ko fati e ngal pellital jaabol horejo Emmanuel Macron leelani sabu e biyol makko ko nafoore leyɗele Afrique ɗe foof J'ai été informé par le président horejo leydi Sisoko Embalo andini kam faale dental CEDEAO tafugol konu ngam haɓugol cammine laamu ɗe e miijo am ko hunde moƴƴere ngam haɓude dillere wonde e mawnude hande e nder diiwal ngal France jokkan addude ballal mum faade e leyɗe ɗo hooreɓe ɓe jooɗiri sariya e nder diiwal ngal wonande leyɗe Afrique e wonande enen fof e nder yewtere mabɓe haɓade rafi kuliyankago e nder diwal ngal heedani hen caggal horejo France Emmanuel Macron o erima yo lebte walla wargoli paweteɗi e dow leñol fulɓe dartine saabu ina waɗi yoga e leyɗele sikkoɓe ngol leñol wonde kuliyankoɓe e biyol makko ɗum ina wawi addude fitinaji e nder diwal ngal e nder ɗum o yamiri yo ardiɓe ɓe ƴewtan ɗum peeje gam nawde sariya ɓen waɗoɓe ɗi wargoji ɗi konguɗi kala koye saaha nde horejo Emmanuel Macron e Umaru Sisoko Embalo mbaɗi tintodiral mabɓe e jayndiyankoɓe keɗoɗen mo ko Tidiane Maloum Bari firti haala makko e fulfulde. Nous avons aussi partagé nos inquiétudes sur l'amplification des violences. Men sendodi ande amen kadi fingol ɓeydagol fitinaji liddu civil ɓeɓen e nder nde falde Sahel ɗum no layude e nder diiwal ngal fo tentini boneji ɗi mercenaire ɓe addaɓe Mali woni faggitade ɗin ɓen ɓe dental adunaru jogii cimti seedintinɗi boneji maɓɓe wano Wagner fiitami innatuɓe mi holli kadi hoorejo leydi o Sisoko Embalo ande walla jertinolgol France e gollidiɓe mum wondi ɗum ko ɗe kuuɗe nandintinaɗe e haɓugol kuliyankako wonaɗe e hutorede fi waɗugol fitinaji fewtinaɗi e fulɓe ɓen men sendodi wi'ugol wonde ɗum yo accu no yawiri sabu ɗum no wawi bonnude diiwal ngal fof qui pourrait déstabiliser l'ensemble de la région.
Emmanuel Macron o suutiɗi konguɗi ko caggal nde o jofni jillu makko ton to Guinée Bissau. To Centrafrique suudu ñawirdu mawdu adunaru ndu ɗum woni CPI Cour pénal international yaltini ɗerewol yamirore nanguegol Noureddine Adam o ko laatiɗo wonde hoorejo fedde jogiiɓe kaborɗe wonde e nder leydi ndi. Omo tuuma waɗude war hooreji kulɓiniɗi e bonandeji mawɗi. Payen to Guinée Conakry en kaali ɗum joni gardidi ndi seppongo fedde daraninde dosgal laamu leydi ndi no wiye FNDC waɗi hande to Conakry saabima weddodiral kaaƴe hakkunde mabɓe e sandarmaɓe kono kadi police en fedde société civile nde holli yoga nangama woɓɓe mbarminama. Eɗen gondi e Mamadou Adama Diallo nultodiraɗo men Conakry. Mamadou Adama Diallo mi salminima. Amadou Baro Ba mi salmitima. Holno ɗi seppoji wayton to lamorde Guinée hono Conakry? Kono wi'irɗa noon ko ila hanki e alarba jemma ferondiro kaaƴe fuɗɗi hakkunde sukaaɓe sandarmu e police ka nokkure cimenterie kural ɓarmini debbo waaliɗo ka suudu makko ko weeti hannde alkamisa weddodiro jotti fedde FNDC holli yimɓe 53 barminama 42 nangama ilhamdallah bambe to kosa ha hewti cimenterie e Baylo Baya sandarmu e police hino ferondira kaaƴe e gasa wona ka laawol ko inneteɗon autoroute ko Bessia bon fi e Kenien sukaɓe sakki ka laawol ngol seeɗa telen ton otoje ɗen e motoji no doggude seeɗa wona noon woniri kipe tawya équipe butikaji e magasanji hino soki ka sengo laamu men nodduno Morika Ba feƴƴino kabaru ka jagorɗe kippunde si kiwal e wi'e makko seppongol laataki nokkeli buy ɓayru laamu ngun hino toñi ɗuma seppongo. Amadou Baro Ba. A jarama no fewi Mamadou Adama Diallo goto e nultodiraɗo men to Conakry lamorde Guinée. Imminaɓe Mali Côte d'Ivoire bismama hande alkamisa subaka to Lomé lamorde Togo taw jaɓɓiɓe ko ardiɓe Togo fandare nde ko yewtude gam peeje heeɓe ko fewti kono koɓe 49 Côte d'Ivoire naɓe nangganoɓe ñande 10 e lewru ndu gonɗen to Bamako lamorde Mali woni hoorejo Togo for ñasimbe holliti o bismimaɓe imminaɓe ɗe leyɗele ɗiɗi to galle lamorɗo leydi ndi ala fuu cimtol yaltinagol ko fewti o kabaru Côte d'Ivoire no namdi yoɓe kono koɓe 49 woppe laamu Mali no tuumaɓe wonde mercenaire en ɓe aruɓe gam bonnude e jiiɓude leydi Mali. Payen to caggal leydi jottoyɗen to France caggal Grèce Mohamed Ben Salman no jokki dawol mum e nder Europe hande omo tawe to France ɗo hoorejo leydi ndi Emmanuel Macron bismotomo hande kikiɗe ngol woni aranol ko ɓiɗɗo lamɗo Arabie Saoudia no tawa e dawol e nder diwal leyɗele Europe gila wargo Jamal Khashoggi hollitanoma jungo makko no memi e ngo wargo. Aissa Sow ko hande e jamma he Emmanuel Macron hani joddade e dono lamɗo Arabie Saoudite Mohamed Ben Salman ko e hirande nde ɓe ndendata ɓe ganni yewtude hoorejo France Emmanuel Macron ma yewtu ko fati e darde haqqiji neɗɗanke no heewi waɗirde ni e Mohamed Ben Salman mowo haal hen e mbadi kuptidinde kono kadi e wadde doge ko ɗum nantini galle lamorɗo Élysée haalaluji ene keewi e ngu jillu nde tawno France namdinoma yo ande saabiɓe wargo jaydiyanke Arabie Saoudite ɗo Jamal Khashoggi e ɗumne galle lamorɗo Élysée jabtima hen e dow nde hirande rendinore ɓe hilifaɓe ɗiɗo ko ɗum hunde hande e saaha mo ganduɗa coggude kuɓɓamne ngabbi saabu haare Ukraine caɗele nguurato Moyen-Orient e kulhuli jillodirɗi e juɓɓudi nucléaire mo Iran hoorejo jagorɗo o Elisabeth Borne nantini ngu jillu firtani France fawti jaɓɓal mum e daranade haqqiji neɗɗanke. To Syrie fodde yimɓe 10 mbarama capanɗe keeɓi barmanɗe e nder diwal Syrie no wiye e Sueda ɓe maayi ko caggal haare hakkunde yimɓe hoɗuɓe e nokkure nde jogiiɓe kaɓorɗe e pelle humodirɗe agence gollanowo e ndenagu laamu ngu ngal diwal noon weeɓano yiyede haare e nder maggal kono noon e o saaha ana teska kareli. Ukraine kono koɓe Russie waɗi penɗe kure e bomboje hande alkamisa e nder diwe kewɗe Ukraine hakkundere leydi ndi rewo e worgo fodde yimɓe joyo mbarama hen nogas e joyo keeɓi barmanɗe e mabɓe no tawa kono koɓe ɗe penɗe bonni alaji hutorɗi e fannu laaɗe diwoje bonni kadi laana diwo ka civil en e nokkuji eltorɗi wondude e kuɓeji kewɗe tedduɓe ko ɗo kadeten.
yamde 17 pawi silmaji 40 to Banjul leydi Gambia. Amadou Baro ɗum na selli tedduɓe heeɗiɓe fi fulfulde e tayre 19 ɓerde pilol men talisman brisé e francinkore police en ana gondi e lallilal ha jewta gam kebta jangguinowo diftaɗo o hande alkamisa e taskaram men on tottama konngol on holli men jende mon ko fati e ɗi sumgoji sarɗiyankoɓe sénégal waɗuɗi e alaji e alate e alatti ñande 31 ndu lewru ndu gonɗen ɗo e nder leydi ndi gaynirten koye taskaram faggude ɓamtare afrique. Le talisman brisé tayre 19 ɓerde pilol men hande police en ana gondi e lalilal ha jawta gam kebta jangguinowo diftaɗo o kettoɗen. Le talisman brisé épisode 19. joni miɗa andi to professeur Omar e le fenjugu ciwliɗomo o cuuɗi. C'est au nord de Marcoy. Les Fendjougou campent près d'une grande mare à environ 15 km. Mina andi wenu darkoy ndu no feewi. Mi heewi yaade ton daroygo e colon e kullon kon kewani yiyede. Kwame, je t'interdis d'aller là-bas. C'est très dangereux. Ko policijo debbo gonnoɗo e hadde mi yaade ton o woni ɗo ko Nathalie sehil am o kulanɗo kam o e raɓɓinade mi yahat darkoye min tan. Le talisman brisé. ko waxtuji jeenayi tan keddani kam e yitugol professeur o miɗo ɗamini laaɓi ɗi bonani sanne. feere am boni police o kadi ko golle Nathalie gon ɗo. Où est-ce que tu vas comme ça, quoi? Mais... S'il vous plaît, pardon, je vais à Marcoy. Tu vas à Marcoy? Ah, pourquoi? Et si tu cherches le professeur Omar? Tu rêves. Ah, c'est une mission pour la police, pas pour un jardinier. Mais ils vont tuer le professeur Omar. Allez, tu viens avec nous au commissariat. Non, je ne veux pas. Allez, montre-toi, mais pas là pour discuter. Gatchekam, bim gatchekam. Alors, Kwame, tu veux trouver le professeur Omar seul? Pardon? Je ne comprends pas. Mais si, Kwame, tu comprends très bien. Nathalie dit que tu vas à la mare de Darkoy. Ah, oh Nathalie. Ko kanko jeep indiri kam e police bébé. Tu veux retrouver le professeur Omar avant nous? Avant nous? Adomen? Ko gonga. Mido yidi ada de police o yitu de professeur Omar. Mais le professeur... Nathalie dit aussi que tu connais le Fendjougou. Le Fendjougou? Je ne connais pas. Non, évidemment. C'est bizarre. Nathalie dit que tu as rencontré le Fendjougou à Niamey. Be polisi be pamata hay hunde. Namdangal ko holno jerende dannirte. Nathalie kadi jam fike kam. Ne fais pas l'idiot, Kwame. Il faut répondre à nos questions. Tu connais le Fendjougou? Non, excusez-moi. Je ne connais pas le Fendjougou. Tu dis que tu ne connais pas le Fendjougou? Mais le gardien du centre dit que tu as rencontré le Fendjougou à Niamey. Mais le professeur Omar, il faut partir. Tu restes ici. On va s'occuper du professeur Omar. Oh non! Salut Kwame, c'est sympa de venir nous voir. Qu'est-ce que t'as fait encore? Frère Amboni. Mi holaki. Nathalie Janfike kam. Konon, policijo, ko policijo tan wonata. Nathalie dit que tu vas à la mare de Darkoy. Nathalie dit que elle dit. Ok, dire. O wi o wawano sukkude hunko makko ko joni non police o no andi miɗo yiɗi yitude professeur o min tan. Nathalie dit aussi que tu connais le Fendjougou. Holko o wi ɓe mi anda o Fendjougou kono no laaɓani kam ko kanko siwli professeur Omar. Tu restes ici. On va s'occuper du professeur Omar. Ko sogde kam e o kaso ɓe jiɗi ko ma keñoɗen ko heddi ko ɓurani waktuji jeenayi. Mais qu'est-ce qui se passe? C'est un hélico. C'est un hélicoptère. Avec ça, on va retrouver le Fendjougou. Voilà les hommes du Dieta qui arrivent. Nathalie, vous venez?
Tu prends les armes. Le Fendjougou est foutu. D'abord, on envoie l'hélico pour le trouver. Ensuite, les hommes arrivent avec les 4x4. Enfin, on appelle le Fendjougou. Et puis, on tire s'il le faut. Adi ko hélicoptère. Refti hen jipuji di. Refti kadi. On tire. Oh, attention. Et le professeur Omar, le Fendjougou va le tuer? On fait notre métier. Il y a un risque, c'est la vie. Moƴƴi ɗaminare feeñi. Nathalie, kañum kadi nanda e jaɓɗo nde feere toñangue. Attention. Et le professeur Omar, le Fendjougou va le tuer? Himo andi le Fendjougou no wawi warde professeur Omar. Voilà les hommes du Djeta qui arrivent. Tu prends les armes? Kaɓirɗe ɗe, les armes, nder jip o. Djeta ne jogui hélicoptère, police o non ko kaɓirɗe. Ko woni feere maɓɓe? Le Fendjougou est foutu. D'abord, on envoie l'hélico pour le trouver. Ensuite, les hommes arrivent avec les 4x4. Enfin, on appelle le Fendjougou. Et puis, on tire s'il le faut. O policier jo won ko eɓɓi. D'abord, adi ko hélicoptère. Après, caggal ɗum jipuji ɗi. Ensuite, refti kadi ɓe nodda siwliɓe ɓe. Puis, nden ko heddi, on tire. Hey, on tire. Qu'est-ce que c'est? Tu vois les armes? Tu connais pas les armes? Tu connais ça? Hein? O jomam, fellude. Professeur o mayorat hen. Ɓe jiiɗa yobde cotti ngu walla? mi wawata accude ɓe mbaɗa ɗum ko bone mawɗe wontoyta professeur o mayorat hen. Alors prenez nous voilà ɗakkoy ɗum sattat ha ɓurta kono wodat jeeyaɗo moƴƴuɗo balloyowo mo dartade caɗele ɗen ha o foola ayɓe makko ɓen. moƴƴi min tan andi ha laaɓi ndu wendu police o ne sohli kam miɗo foti yaltude ɗo. À suivre. Le Talisman brisé, une production de Radio France Internationale et des éditions Edicef. Avec le soutien de l'Organisation internationale de la francophonie et du ministère des Affaires étrangères et européennes. tedduɓe kettoɗen jende mon e taskaram on tottama konngol e hande alkamisa. Saykou Diallo Côte d'Ivoire e ko fati élection Sénégal o waɗi fiila meña seeɗa ne jii ko wayno yimɓe opposition ɓe immima tawre pouvoir o hayde balɗe kadi en nani jagorde Sénégal jagorde mabɓe joguiɗo jangde kadi immima e pouvoir fate e opposition o waɗi caɗele seeɗa kono ko way fof so Allah jaaɓi ma o rew lawol so Allah jaaɓi watta caɗele. Mamadou Kane jotto leydi France woteji Sénégal député ji no jiiruɗen ɗum ni Afrique wote opposa o toujours ɓe ngala programme ko ɗum ɗo min batta ɗum ɗo min mbaɗata ala kamɓe ko wadde tan critique wonɓe ɗon ɓe ko ɗum tan ɓe goniri ko yo ɓen yo gimmo ɗon tan ɗum noon ko caɗele meɗen enen Afrique par ce que enen gotiranten tan neɗɗo o ko miɗen jiidi walla miɗe yiɗi neɗɗo o wona e programme pawotoɗen wote noon si wonti wote o noddata tan ko leñamago walla yidde tan gonɗo ɗo o yo immo ɗo no immori ɗo fof ɗum hantinatti wonde politique. Macky Sall na jeeya e ko tampini bo nde wonno nokkuji ɗi ganduɗa ɗi o meeɗa gañoɗi ɗi ko ɗin tan o ɓurata gollante. Idi pam sen garte campagne Sénégal hayso waɗi fitnaji wonano huldano ni en nani wone rewɓe Benno Bokk Yakaar ene kala wonde rewɓe ɓe irraka no fewi par ce que tête de liste nationale en ɓe mbi ko rewɓe ɗi tan mbaɗa hen ko heddi ko fof worɓe ewa kadi wone opposaji ɗi ganduɗa ñiŋi Ousmane Sonko mbi kala nde o haala bonka won noon o yani mabɓe o wiɓe opposaji kewɗi gona opposaji o wi ko kamɓe tan gona opposaji kono opposaji kewɗi keddi gona opposaji par ce que ene wayno ko Macky Sall tan place ɗumen ɗon yo mbal ɗum liggade ɗum noon nden haalande metti opposaji ɗi. Amadou Baroba ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi fulɓe gona kuliyankoɓe ɗi ko konguɗi ɗi Emmanuel Macron o hoorejo France noddi hooreɓe leyɗele Sahel nde gaccata lorlude fulɓe saabu boneji kuliyankoɓe o haali ɗi konguɗi ko e jiidigal makko e hoorejo Guinée Bissau Umaru Sissoko e mbalo e nder kabaruji ɗi en keɗimamo kanko Emmanuel Macron. tedduɓe en timminirat e taskaram faggude ɓamtare Afrique on jarama e jokkude heɗade RFI fulfulde mbadi kuptidindi to karalagal e oɗo kikiɗe alkamisa ko Diawo Salif en jettima en jarnuma e golle pawɗinde ɗen waɗata tedduɓe yo Allah hokken hirde dow jamma.